A wowlay ka mi ɗanningoto. Depuis l'heure mo noddi la yo mi ar mi yiidu. Hi? Anda ko programme ji macciti mi ari yiidugol ɗo e ma. Hi? Miɗa gabri wi yo min et puis a ñaaɗanta. O sayɗa bro jippo ka o tan quoi mi, s'il te plaît. Ɗa faala ɗanningoto ma si ɗa ñaccu ɗon. Ɓay na mi woni consommude nder to na mi woni lowude essence. Yo. Ko mi haalan ma kon miɗo, mi noddima ka téléphone, min ni ya ar wiiden. Sa ari yehi ɗum waɗu joyi. Depuis combien de temps ɗa darni? Ɗo hawdi, moi, j'ai pas de temps. Min, donc, min la mari temps à perdre. Ok, s'il te plaît, dis-moi ce que tu as à dire. Ganta ko foutaise mo rondiɗa. Min na ko waɗaynoɗa kon, sœur an waɗata ala. Ok, c'est bon. Parce que, ça y est, ko fii sœur ma e ɗum, je suis vraiment désolé, quoi. Est-ce que a faami? So ko fii noddiran, je suis vraiment désolé, quoi. On ɗon o maayi, quoi. Ok, c'est bon, Allah yaafo mo. Fatou Nene ko waɗi, hari j'étais pas ici, quoi. J'étais pas à Conakry. Est-ce que tu vois? Hein? Tu sais quoi? J'étais pas à Conakry. C'est pour te dire que tu as un enfant. A mari ɓiɗɗo. Kono ɓiɗɗo on o alaa baaba. Parce que ko ɗum holluɗaami. Tu t'en fous de ma grande sœur. Tu t'en foutais. Ɓayande woni Allah inno. D'elle. Écoute, je vais te demander quelque chose. C'est que si tu veux me quémander de l'argent, si ko mbuuɗi faal altoragol lan, ma goɗɗum faal lan, tu peux me dire quoi, est-ce que tu vois? A wayla hale kala ko faal la, mi ante chèque, jonnama. Mais ne viens pas me mentir, inna la min, jaja ma no mara lam ɓiɗɗo. Est-ce que a faami? Depuis, ça fait combien d'années? Penses-tu que je suis une menteuse? C'est aujourd'hui tu vas venir me dire que moi j'ai un enfant. Ça va chez toi? A sikka ko mi fenowo? Parce que hari mi anda adresse ma. Tu te prends pour qui d'ailleurs, Mouktar? Et puis un peu de respect pour moi, hein, s'il te plaît. Un peu de respect. Min si e yewtude a wona relax. Min ta haalanam birdi bardare ukkoɗa e ande, Mouktar. Ndeta ta foutaise. Écoute, s'il te plaît, andi ko on. Ko mi inni tu as un enfant, c'est ça. Ko ɗum mi wowli. Lam mari kadi preuve. J'ai une preuve. Tu as des preuves? Si. Lam mari preuve. Lam mari ɓiɗɗo, ɓiɗɗo bobo no ka suudu. Attends, s'il te plaît, écoute. Attends, non, non. Tu me dis que j'ai un enfant? Ɓiɗɗo am min tigi. Allah walla ma, hara ce que tu es en train de me dire là, hara ko wonɗa la wowlande kon, c'est que na fenande. Et si mi waɗi recherche jente ko fenande, je te jure, je te jure, hein, kam mi conduisata ma ɗon, je te dis la vérité. A naatay ko a yaltata aduna. Est-ce que tu me connais? Est-ce que toi aussi tu me connais? Moi, je te connais bien. Alors moi aussi, je te connais. Non, tu connais pas qui est Mouktar. Anda ko mboni Mouktar. Toi aussi, tu connais pas qui est. Ok, y a pas de problème. Maintenant, si tu me dis que j'ai un enfant, non, ça peut pas être possible. C'est pas vrai d'ailleurs même. Ok. Pourquoi je me mets... Non, c'est faux, ce que tu me dis là. Tiens, hey, écoute, hey. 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 Safiatou, hey. Safiatou, tu vas où? Safiatou, hey. Safiatou, hey. Safiatou, hey. Faut partir si tu veux. Hey, Safiatou, hey. Non, putain, ça peut même pas être possible, ça. Moi, avoir un enfant. Attends. Ça fait combien de temps? Comment est-ce que l'enfant la vit, si c'est vrai? Comment lui d'envouir avec cette famille pauvre là? Hein? Safiatou, hey! Safiatou, hey! Hey! Safiatou, hey! Mais c'est moi qui te parle. Tu es malade ou quoi? Hein? Bobo, on est là, la mari. Tu admets? A mari ɓiɗɗo? Na la mari preuve o? Hein? Pourquoi tu pleures? Non, tu viens la fille. Allez, tu vas tomber. Comme ça. Tu es satisfait? Jooni noon a timmina. Attends, comment tu l'appelles? Comment on l'appelle? Tidiane. Hara noon a memaani. Kertoɗaa mo no hiiruɗaa mo. Voilà. Mon chéri. Allez, vas-y. Écoute, écoute, s'il te plaît. S'il te plaît. L'argent, j'en ai. Ko mbuuɗi la mari quoi. Est-ce que tu vois? Hein? J'ai pas besoin de ton argent. Allez, écoute-moi, va-t'en. S'il te plaît. Écoute, je vais te dire. Sors de chez moi. Dépense ɗon mo kon fof. Dépense ɗum ko ittane ma way ha o foti ko foti ko yoni. C'est pas grave. Mi ɗumanno. Joni tawi on fof. Quoi? Est-ce que a faami? Non, l'argent mi waɗina on chèque. Est-ce que a faami? Tawat. Yo Allah accu sabu janngo. Ina waawi lan proposande min prix fii ɓiɗɗo jaajango, fii ɓiɗɗo neene gooto an on. Inna an a yoɓay men kala ko men dépensé makko. Mais c'est mon enfant. S'il te plaît, hors de ma vue. Ɓiɗɗo an. Anda andi ɗa mari ɓiɗɗo, donc tu admets aujourd'hui que t'as un enfant. Putain de merde. Allez. Va-t'en de chez moi. Écoute. Ko dépense ko mi jonnay yo mbuuɗi. Je vais faire un jour. Je m'en fous de ton argent. Min si ɗa mari mbuuɗi, min Safiyatu mi nanay innde majji. Va-t'en de chez moi, s'il te plaît. J'ai un respect pour toi. Vas-y. Attends, qu'est-ce que tu veux? Dis-moi ce que toi tu veux. Non, non, alors. Eh, c'est ékan. Écoute ce que je te dis. Tidiane. Tidiane. No welammi sa noddi lan ni yewta lan, mais na mi yewtu a siiɓito tun tawa hoore ma uddino. Anndi ɓiɗɗo gorko taw nde fii makko no perda ko waɗugol ni perto ɗin. Dis-moi, qu'est-ce qui ne va pas? Ko ɗum noddirɗaa lan? Ɗum ɗo feƴƴi tan quoi. Ɗum ɗo feƴƴi tan, ɗum ɗo feƴƴi tan. Ko anndi ko honto mi iwri, an? Ko honto mi iwri? Mi anndaa ko sa wowligo. Kaka, miñan ex ɓeyngu an, Safiyatu. Ko on noddimmi ɗo, la pression ɗe balɗe fof yo mi yiidu, min mi alaa tan, anndi min ko mi neɗɗo occupéɗo. Min ɗa anndi. O inni lan ko urgent e ɗum ɗo, ɗum ɗo. Du coup, mi déplacé, mi yehi. Ko no wutte ko on makko wolna lan, wo min miɗo mari ɓiɗɗo. Non, je te jure. No metti faamugol. Non. Anndi ɗa wolde, mais on mboɗo mari ɓiɗɗo. Wo min, miɗo mari ɓiɗɗo. Taje makko wo kanko, o jibinani lan ɓiɗɗo. Min ni on ko iwa kata suuɗo min o wiya lan no reedi ko hannde, ko après woni ɗo combien de temps depuis min seedi anndita. Mais terto ɗum, c'est une bonne nouvelle que tu as comme ça. J'ai du mal à le croire, man. Terto ɗum, an goɗɗo, inna ma ɗa mari ɓiɗɗo, ƴiiƴam ma, donc a weltorde ɗum. Mi weltinogoy, kono tawi mi hoolaaki, mi sikku dara ko tora golla mbuuɗi ma, ko mbuuɗi fa, anndi ɓen ko yimɓe tampuɓe noon taw. An abbino, an noon ko woni ka hakkille ma? Ah, man, ko mi hola, ma ko hakkille am wari mi hoolaaki, kono ko ɓuri mi jiiɓutude, ko winndana mo mari preuve. Ƴetti o toon, mi jokkiti mo goy, mi yehi haa ka suudu toon. Mi tawi mo ɗon, o yaltini ɓiɗɗo boobo on, ko Tijjaan, ɓe ma innde ko Tijjaan. Tijjaan. Boobo gorko. Boobo gorko, Tijjaan. Juste. An a heɓi corona ma. A waata heɓude ko marɗa ɗo fof, hara ala ɓinngel, ala ɓiɗɗo. Si Allah non hokkima ɗum no nehi, maintenant essaye biyenji ma ɗin fof taw waɗa innde makko ka. Eh, Jeyla. No satti wolaade hari, kono, Jeyla. An a ene, an a faalaaka e boliide. Jeyla, ɗum non na problème. Goɗɗo waata heɓude sugu o beurre ko marɗa ɗo fof. Anndi Allah, Allah ndaara e tagaaɗo goy. Si Allah jonnima bireedi, o seeki bireedi on, o wannima beurre ton. Senngoɗa kadi, an kadi ɗaɓɓu omelette waɗa nder ton, waɗa ketchup, a faami, ferma, waɗa mayonnaise non, waɗa ɗon mayonnaise on kadi haa loppo. Sa fuɗɗike no ñaamugol non, a taway ko ko weli. Jooni, mais ay no heɓo ko weli ɗon Jeyla. Problème on non, mi yehi min mo jooni awa yo jonnitan boobo on. Wo kanko jamais de la vie. Min ni awa jooni y a pas de problème. Tawi ko fii, ko ɓiɗɗo am meɗen gonga meɗen nanndi. Mol ɗuman. Min ni ko jooni mi jonnay ɓe mbuuɗi. J'ai une question à te poser. Eh, bro. Fendo wonno reedujo. Ma fendo paykun kun ladayno. A occupino e makko. Hay mi anndaa miɗo mari ɓiɗɗo, mi occupe ko mi anndaa fii mum. Jeyla. Jooni an a sikkude kan kadi ko nagge. Si o ƴetta ɓiɗɗo o jonne, a tefaali a yaynaali. Ɗon, mais. Na feetuɓe, hein? Kono mi propose ɓe chèque. Combien de millions? Mi ɓes ko 200 millions. Hey, anndi ko on ɗon? No woodi. Mbuuɗi no woodi, mais na mbuuɗi waɗata piiji ɗin fof. Une fois ici, ndaar ka wonɗa ɗo ni. Est-ce que a foti a yewti ɓe innugol awa genre yo ɓe ar jooni ka galle ga? Non, non, quand même. Min wata wondude e sifa ɓen yimɓe ɗon ka galle an ɗo. Mais ko sifa ɓen yimɓe ɗon kadi jogii ɓiɗɗo ma. Ɓiɗɗo an woni. Et c'est là la question. Sugu ɓen yimɓe ɗon, ko anndi ɓe innay kaalisi kañum lootay, laɓɓina ka. Kono poy poy on anndi ko ɗum, ko ga ka hakkil. Ni ni ɗa mari kaalisi, hiɗa laaɓi, kono na poy. Sa gollitiraali ɗe hakkille, hakkunde ngal perde. Min déjà, min non min il fait nuit, il fait tard. Min yehi waaloyogol. Ɗum ko ɗum miijata ɓe jooni. Va les voir, innaɓe, yo ɓe jeeri ɓe abada. Min jooni jeeri haa ɓe abada. Ɓe jeera. E yewtaade. Min miɗo waawi wonde, ɓe mi wonda e ɓen yimɓe ɗon. Min, rien à se dire, toi et moi. Va les appeler, ɓe ara ga. Si ɓe ari dans le jour que ces gens-là vont venir, nodda min mi yi'a ɓiɗɗo ma. Parce que an mi anndi, an a faalaka, tu veux pas faire du sérieux dans ta vie. Subhanallah. Non, na subhanallah. Ibn astaghfirullah. S'il faut payer 500 millions, mi yoɓay ɗum. Fais ton million. Regarde, l'argent là ne fait pas le bonheur. A jaɓi. O mbuuɗi ko marɗa ɗo, mi yewtike ma. Mbuuɗi he, min c'est vrai, min a ɓuri mi moyen koy. J'accepte ça. Mais ta wi'u a wolday goɗɗo tun un, deux, mbuuɗi. Ngurdam weeli fof, a dañat ko mettuma. Ka tagaaɗo mankinaaɗo, wona fof dañjara. Ɗo njiɗa booji fof, won jalooɓe sara ma. Min won ɗo mi tawaaka. Hey kam. Ini o yo ko faala kon deƴƴini. Jooni, so tawi a inni, an fii affaire on mbuɗo ko jontama ɗon dépense, parce que min ko mi faala, si kala ko kuti, si kuti 100 millions, ko dépense ɗo ko depuis o heɓa, haa hewti ka hannde ka won ɗo, min Muktar mi jonnay on. Problème ala, Muktar ta wattu ala, im hakke tan. Muktar no waawi innude enen e waawde jonnude ko dépense an ɗen bobo, kede fiyalla mo maapino fii mi. Aɗa yewta ko yewta? Yewta. Mo añi nene, itta fii mi. Min e a deƴƴino. Woni boba, min. Selo e ɗo to ko faala ko an kadi. Ah. Problème, so tawi non welaali ma, est-ce que a faami? Mi welila, kanko si wela mi welila. Fiyoron to maapingo, min mi zera, min o si woni mo yeddatala. Nani? Min o yeddatala. Waɗen ɗum, a faami? Nonno. Na an ma ɗon yaal. Gere ɗon. Nonno. Oh, yo yewta on fii en faamondiri. Min en faamondirta de. Min a maran joddi ndi yoɓaani. Ɗum walla muusu de. Ok, jooni c'est bon, jooni c'est bon, welaali ma, a faami? Min, ɗaɓɓane on appartement. Awa. Est-ce que a faami? Mi yaata. Eh, a yahay? Mi yaata. Gasi, problème, a yewtan min. Ɓay mi seedata e Tijjaan. Gasi. Min Tijjaan, min yoɓata o yewta. Hi, appartement on va, hi. Ok. Ko fii problème o, ko fii ka seedu e Tijjaan ka. Si a faalaaka seedde e makko, a faami? Na problème. Ɗo ni dernier, proposition ni dernier, jooni le dernier. Est-ce que a faami? Parce que ɗum ɗo, o waɗirde ɗum ɗo haray, ko fii boobo am o, Tijjaan. Est-ce que a faami? Ko fii on, parce que mi yiɗaa wondugol min e goɗɗo e nder suudu. Surtout sifa yimɓe o yimɓe quoi, est-ce que a faami? Écoute, si la wolande makko, ba jantolan. Est-ce que a faami? Min na en classe gooto. A wata lan yawaade. Est-ce que a faami? A hettay ɗon jooni. Ok. A hettay mo, min mi a hettay mo. Non tala woliranɓe mi a hettay. Miɗo woni na ya sonko hoore. Mi ɗon kay sonko. Min je suis un homme d'affaires. Est-ce que a faami? Moi aussi, je suis une femme d'affaires. Ok, problème. A inde yawre ɗo fof, ko fii o boobo am. Est-ce que a faami? A faami? Mari ɓiɗɗo hannde. En classe gooto dey, je te dis ça. C'est pour haɗa ɗo ñaapito hoore am ɗo. Awa dernier, dernier, dernier am on, ko jaɓitoto wolande on, comme proposition on. Jaɓon ɗum noon, ma mi hetta ɓiɗɗam, parce que ɓiɗɗam ko ɗo mi hetta mo. Est-ce que on faami? Hin? O yon immo, a inni ka wonɗa o, ɓiɗɗo ma, ɓiɗɗo on ko ɗo wonɗa ka. Problème ala. Ɗaɓɓan, jonni on mbuɗi on jaɓaali. Min ni ɗaɓɓan on appartement on jaɓaali. Jooni, onon, e boobo an on, are wonon ka an. Wonon ka an. Hey, ay ɗon non. Ko ɗon mi faala. Ɗon o min on ɗo lan jaɓi. O jokkay lan, nahay ma o yaha. Ok. O nananay lan kan ɗon haala, o yahay forcé. O yahay. Min ko dernier an. O yahay few. Tidiane. Ko kewɗa doole fof, a dañat ko ndonkuɗa. Ko dowɗa darnde fof, ko dow yirat ma. Je pense bien que vous avez fait le bon choix. Est-ce qu'on va, non? Tidiane, arrête. Bon, Moutada, bon, on va y. Ok. Oɗo si ɓiɗɗo am tigi. Je pense bien que vous avez fait le bon choix. Est-ce que a faami? Ah, a wona ko an ɗo. Vous avez fait un bon choix. Mais min ka galle an ɗo, miɗo mari principe ji an. Na anndi noon tan tewɓe metta wondude. An noon, hiɗa faami ni ɓuri ma alaa. Sa yi hannde ɗa ari wona yiɗe sifa ɗe galle, galle accu sabu. Parce que ko sabu o bobo. Ko fii bobo am on, Tijjani, si tawi ɗa woni e nder ɗe galle. Sina ɗum, c'est que a alaa on classe wonugol ɗo. Est-ce que a faami? Mais condition janni e principe janni, chambre an on, mi yiɗaa goɗɗo nder ton. Est-ce que on faami? Chambre an on, quel que soit, mi yiɗaa goɗɗo kaña chambre an nder ton. Ça, c'est un. Deuxièmement, ko mi faala on watta ko galle ɗo. Ok, yaw fija Tijjani, hein? Vas-y. Ko mi faala on watta ko galle ɗo. E kadi ko wonani on ɗo, ko fii o bobo. Est-ce que on faami? Ko fii o bobo wonani on ɗo, si ko yon danko mo. Si tawi on dankotaako on, on wontaano nder ɗe galle an ɗo. Mi yiidi mo jikoto Allah e ɓural ko ɗum won addi en ɗo. Est-ce que on faami? Tijjani, ta yawton. Ok, c'est pas grave. Allez, viens ici, mon bébé. Non, laisse tomber. Laisse-la, laisse-lui faire. Est-ce qu'on faami? Donc, si on accepte condition janni, haylanduru alaa ɗo. Groupe mi yiɗaa. Allez, va et viens, retour, mi yiɗaa. Groupe, mais la taala. Est-ce qu'on faami? On faami ko min wolande on? Mi faami fof, minen mi haalataako. Mi haalataako fof min na. Groupe on kadi mi yiɗaa. Ɓe arata, min ɗo tu wonta. Tuundi welataa lan, mi yii ko woni ɗo. Moi, je suis une personne luxe. Mi yiɗaa tuundi, mi yiɗaa. Gasi mi. Est-ce qu'on faami? Désordre kadi. Non, ɗum ɗon mi lokkataa. Est-ce que ɗon faamde ko min wolde? Ko wonini on ɗo wo ko huunde wootere. Ko fii o boobo. Fii o boobo wonini on ɗo. Min dankoto mo fota ɓuri ko min dankinoo mo kon to. Ɗum tun mi faala. Gasi. Si on accepte ɗin condition jan non, lanni. Est-ce que on faami? Ɗum ɗon on fof mi yiɗaa. Si on waawi waɗde ɗum ɗon, o woni ka suudu ɗo. Haa boobo an heɓa ko haalduɗen kon. Si on waawaali wonde ɗum ɗon, on fof ko on dégage to. O, mi waɗay fof. O ɗo galle. Ko min mo ko waɗay fof. Ko min mo waɗay. Un peu de respect au moins pour ma tante. Elle ne me dégage. Dis-moi plus que je me dégage. Et puis, je n'ai même pas envie de venir chez toi. Je n'ai rien à foutre chez toi. Sunkudugol ko leer be leer. Ak sunkudugol ko leer be leer. Ay, da wala kon na wala. Ah. Eyi, Fanko. Fanko, mi fitte fof. Gonga, ma Yalla accu sabu. Parce que ko sabu boobo. Sinon, ko ɗum mi watta. Si t'es luxe, je suis plus luxe. Eyi, a nanda ko nanda ko Safiyatu. Hey, mi fitte, mi loota. Groupe fof salata ɗo, nani? Min dankoto o boobo, ko min dankotonoo mo to. A nani? Fus mi watta ɗo. En tout cas, vous avez intérêt. Woni on ɗo ko fii o boobo, illa ko na ɗum. Suudu no mi holliri on noon, ko kala mo e chambre mum. Mi holliri on noon. Désordre ɗum, ñande mi ari ɗo, mi fotti ɗo e lincum ɗa, mi fotti e pampes ɗum ɗa, mi fotti e nokku ñakka on ɗa. Aɗa anndi, onon e suudu andu, c'est terminé. O, a fotta. Est-ce qu'on faami? Nani? Tidiane, viens avec moi. Viens. Nani? Ti, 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 ti. Prends, prends, prends. Ti, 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 ti. A gasani. Banko aduna. Mayi fo. Banko aduna. Muñal haali kono balle kaari. Giɗo muñno leydi muñirni. Fanku, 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 nani? Ene, ko ɗum nangi on? Ko ɗum nangi on? Mi anndaa mo wulude, a yegi mo ɗo. Si o bobo wulli haa nawni ɗo. Si o bobo wulli haa nawni ɗo. Ko ɗum nangi on? Ko ɗum wanni on? Ko honɗum woni e nder ndun suudu? Ko aynugol mo. Ko honɗum woni jogo yo jooɗo ndaara télé? A ko jooni o fuɗɗi wullude. Jooni o fuɗɗi wullugol. Télé ɗo to ɓay jooni o ndaara télé on seeɗa. On anndaa télé de, ne? O susay de écran plat no jooɗi, ne? Awa, mi yetto ma ɗo huunde wootere. An e télé, c'est interdit. Ñande ɓe ndaara télé ɗo wo, ka salon ɗo ko interdit, sina ñaamugol, feƴƴugol ɗo yalta yaha. Ma ñaamugol, hay tawata jooɗi ka dulle salon ɗo. Wonaa ko sikkol. Est-ce que a nande ko ma wala nde ko? Nanando. Hi? Imo, feƴƴu. Mi wona e innanan feere. Ñande mi wiɗanan feere, a waalata ka nder galle an ɗo. Kene en kafu ɗo. Hi? Non. Ça va être la première et la dernière fois. A faami? Yo mi yiɗa salon ɗo. Moutar. Tidiane. Ono mo feeɗi ɗo ɓe galle. Tidiane, ça va? Kono nda wullude, ne pleure pas. Ndaari, ndaari gonɗi boobo, ndaari gonɗi boobo. Regardez-moi ça. S'il te plaît, ça va aller, Fanku. Ayi. Si o nawni, attends. Si o nawni, c'est pas toi. Ko min. Tidiane, ça va? Ɓe fettinanay lan. Dino mburɗa doole yurmuɗo. Kando fenara, jom hakkille yawara. Min on ɗo kama an. Non, accu, s'il te plaît. Taaru kan mankala. Ilan sikkude ñanko go. Ndaari non ɗa tappirde ba nata ɗo, bien, bien, non. Ko honno an waawirta yaade ka an? Ɗaɓɓana kun jungolle. Ka kama o waɗa ka an wari. Mais écoute, écoute. Andi min mi haalnino ma haala wota. Faire du bien ou du mal, tu le fais à soi-même. Si tawi mi ari mi waɗi moƴƴere, moi je le fais parce que c'est ko on ɗon ko gasata wonde ko bandirawo am. Donc si mi wallay mo kadi, ko fewndo kam mi waawi ɗon mi wallata mo. Jeylan, ɗa andi ɗum, ɗa andi mo, andi ko addi mo ko an, ko nga anda. Mi anda, c'est pas mon histoire ça. C'est pas, lui, on ko babysitter jo ɓiɗɗo an wonno. Est-ce que a faami? Même si elle est la mère de ton enfant, min haaju an. Tu n'as pas le droit là. Non. Ala on droit. Ah, ok, alors je m'excuse. Ala on droit. Non, ne me manque pas du respect chez moi. Non, écoute, min ma ala on droit. Non, écoute. Orgueil ma, c'est chez toi là-bas. Mais ici, c'est moi qui paye le loyer. Donc, tu n'as aucun respect pour ta famille là-bas. A wata arde ɗo me manquer ici dans la mienne. Écoute. Wata yaade. Non, je te le dis, hein. Min on orgueil ɗon innugol. Moi, j'ai l'argent, je roule dans des caisses. Oui, c'est vrai, ko Allah hokkuma ɗum. Si mi woni mone ɗum haray mi anda ko mi waɗi. Mais ko mi natama, yahu ailleurs tu le fais. Si mi walli mo, min la sikkude, je ne fais que du bien. Donc si tawi ko ɗum ɗon wata lan, cela va se répercuter sur moi, min haray, je suis désolé. Ko mi natama, yahu fi Allahu tan nabijo. Mi yetoma ɗo hunde wotere. Sabu goɗɗum falɗa e junku. Est-ce que a faami? C'est pas l'appel gol o manigance ko wonɗa wadde ɗo quoi. Est-ce que a faamu ɗum? En anndindiri non ngo enen ɗo. Ah, est-ce que a faami? Mais regarde. Non, sabu goɗɗum falɗa e junku. Ɗo a yarande la, nana ngal waɗugol simagris ji, naata ɗo, yalta ɗo, moi, gono ton, moi, tu le répètes encore, je mets de l'eau dans ton vin. Ah bon? Parce que mi andi, ah bon? Mi andi ko ɗin ideji miijiɗa. Ah bon? Anda sikkude nandi, jiwo e gorko si weldi ma, si wallindiri, ko ɗum woni haray ko bonki. Mais dis donc, détrompe-toi. Allez. Mi haalnima, l'orgueil là, ça paye pas. Ah bon? Ça paye pas. Ah bon? Ta ndaaru min innugol, fii ɓayda ɓuri min mbuuɗi ma, fii ɗa, non, arrête s'il te plaît. Arrête s'il te plaît. Avant tout, on a été des bons amis. Même si aujourd'hui, peut-être jawdi ndin bewinima, arrête, accu. Accu, mi jaɓantama ɗum. Si mi walli on ɗon, mi sikki c'est un être que j'ai aimé, que j'ai aidé. A faamude ko banu adawa o min. Donc, yimɓe le, ko yon wondu, yiɗindiron, wallindiron. Ok. Mais si nama giggol, na kon ko wonɗa sikkude, si je l'ai aimé. Na innugol ko wondiga. Mais, arrête. Habbi ma ka tourna. Est-ce que a faami? Ka seede ma. Min ka tourna. Est-ce que a faami? Min numa, ka mi habbi ma ɗon, a yana e hoore ma. Est-ce que a faami? Je te dirai rien. Faut pas préméditer. Préméditer quoi? Non, ko ɗum ma haalande. Min tar ɗo darɗa e kam. Ka seede ma e fii junkun. Est-ce que a faami? Je te dirai rien. Ok. A faami? Ok. Na non an waɗi ko min waɗi quoi. Ok. Mais sanna. Min Ngurdam weli fo, a dañat ko mettuma. Ka tagaɗo mankinaɗo, wona fo dañjara. He, subhanallahi, si a seekayno o tapi. Si a seekayno o tapi, a wola yonsu ko an soodi mo. A nani, ma keɗoɗa ha tunna kullin ko. Sa tunni ko hakkunde nde watata, a huppay ko ha ɗo, parce que ma soode a sifa makko. On gayni? Ɓay mi annda ko mi naafi yaga ukki e ma. Meɗa ɗaɓɓa mo iwa nder ɗo. Kono arata ñande o ñande. Ko arata ñande o ñande. Ne, jokkingol ɓiɗɗa o naafigi yaga, escroc yaga. Naafigiru ndu. A gayni? Mi wona ande a gayni? Mi landima. Mi wona wala. Awa min hay jooma ɗo miɗo jeyi. Jooma ɗo miɗo jeyi, on taw si mi jeyi ko jeyi kon. Min ko ɓiɗɗo an on non. Mi inni non. Ko jeyi ko miɗo jeyi si mi jeyi mo. Awa min ɗo ko min andi fii ɗo. Kala ko naatata nder ɗo yalta ko min andi fii mum. Min non min mi wowlante huunde wootere. Min na albarka addimmi ɗo. Ko min non albarka addi ɗo. Est-ce que dafa? Et puis kay mamar ñannere wa tagi de. Ko bon ko wonande ɗum? Ko bon na wona? Min, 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 min. Eh, on feeti. Je dis, tiens quoi? Qu'est-ce qui va? Eh, on feeti woni. On feeti min. Jungo mon no hewti o. Jungo mon no hewti o. Sina no angal uddi. Ɓiɗɗo am on. Non, sabu ɓiɗɗo am on. On no fita angal to heɓi, fito heɓi uddi. Billahi wallahi, si mi memi no, no, runde la ventilateur. Min. Anya nda ko ɗum feeti ɗo. Bébé, tiens quoi? S'il te plaît, écoute. Sala, ne touche pas. Soy de eso, soy. Mignon, même mignon. Eh, s'il te plaît. Si mignon men haɓi, si mignon men seedi, si mignon men, na kono de gaccana on goy ɗo kon. Est-ce que on faami? On fuɗi yande trop loin. Parce que non, ça ne va pas. Ça ne va pas. tombe bien, e kan, e to tantima, kanko, fulkano, est-ce que a faami? Kanko, elle peut pas rester chez moi ici. Est-ce que a faami? Qu'est-ce qui ne va pas? Ko jo o yennira min kam nani tappi. Ko ɗum waɗi o, ko ɗum memanɗamo? Kama o woni? Désolé. Kama o woni? Allah wallima, Allah wallima. Anne ɓiɗɗo am woni ɗo jeydi. Ma ɗum setten noon. Ko setten noon ɗum. Na, e ko ɗum. Sina ɗum. Ne, ko, no, kono. Muñal haali kono balle kaari. Miɗo muñna leydi muñirni. Muñjo hamdini koye ma, Allah woni mala tan ko kamdiniɗo. Wadde muñ ko jiiɗa fo ɓenni, moni kala ne fadi batane. Wadde cuur ko dañja kala hamdino, mburɗa doole yurmuɗo. Kando fenara, jom hakkille yawara. Yeah. Yimɓe jonta yimɓe ɓe joni. C'est pas possible, quoi. Nan no gasa hara ɓe bonni e nder ndu suudu, ɓe jiɓindiri piiji ɗi, mi classe ɗi no fof, parce que aussi ɗo ino lambita seeɗa. Ah. Ondota ko. Pas possible, quoi. Alors, petit, on a sportif qui soigne, on a pas de maçon. A bolano, bolano. Non, c'est bon, a bolano sport. A bolano. Ça va? Eh. Ça va? Non, je crois pas. Est-ce que ça va? Il fait quelle heure? Attends. Où est-ce que tu étais? Honto wonɗa? J'étais au travail. Travail 22 heures. Hein? Peu importe, min ha hande mi andi ono golla e restaurant. Hara ko wonɗo e nder suudu, neyi ɗo wonɗo ade, gollowo hande 22 heures. Ka e restaurant. Hein? Mi iwata ka golle, patron an, inna lay mi iwto. Mi iwata ka golle, heure an o yo. Ey ko an. Patron ko goto marɗa. Ko on ɗon non? Ah, on patron ko min. Non. C'est moi qui, non. Tu me dis non. Tu vas prendre tes clics et claques, tu vas sortir de ma maison. Peu importe. Est-ce que la famille? Ça m'est égal. Ça te Patron an ko goto. Et puis je vais travailler. Min ni ma min ko mi debbo gollowo. Min ko mi debbo ɗaɓɓowo. Écoute-moi. Ne me touche pas. Je suis, na mi babysitter, jokoy. Avant tout, je suis pas une babysitter. Ici. Compris? Eh, mi inni wona mi babysitter. C'est pas parce que je suis sur ton toit que si kata ordre di ma, il faut, tu vas, a waɗa e ɗum hoore am. Ça, non. Ah bon? Il n'en est pas question. Ah bon? Ko mo darni ɗo? Ko an. Ka wonɗa a waala ɗon, ko mo Ko an. Ko an. Ko wonɗa ñaamude ɗon, ko dépense on. Min ko an, mais ana waawi kay won hara mi ñaamaali dépense an. Parce que c'est Awa kadi hara a wonaali ɗo. Mi wonay ɗo. Ok, je peux ne pas rester ici. Partir avec mon bébé. Ton quoi? Oui. Ko an jibini on? Na min jibini mo, mais ko nene goto an jibini mo. Pourquoi? Ko nene goto ma jibini mo. Et puis, on n'est pas là pour discuter de mon enfant. Est-ce que tu vois? Ko arɗo ko mi jonni on ordre ko joɗɗuno ɗen ɗo. Ko arɗon ɗo, ko honɗum ordre mi jonni on? Je m'en fous. Tu t'en fous? Tu t'en fous? Je dis bien, je m'en fous de tes ordres. Tu sais, mi muññinike ma, mi muññinike ma, mais je vais te dire une chose. Quand tu restes chez moi ici, hein, ordre jani masat, tu ne peux pas aller du matin au soir. Est-ce que a faami? Hein? Hara ko yaltugol haylo, min ko mi addirma ɗo ko fii ɓiɗɗo am o. Andi a feewa ɓurɗa fii. Eh. Ah bon? Hiɗa andi min mi maƴatama min Safiya. Est-ce que ɗa andi? Ok. Ɗa andi mi waɗantama na Safiya dala sintere. Est-ce que ɗa andi? Très bien. Je reste chez toi. Très bien. Et je vais travailler. Si mi yehi golle, je reviens. Si mi lamni golle ande, je reviens. Ok. Y a pas de souci. Écoute, je vais te dire une chose. Une seule chose. E ɗum ko honɗum? Dans ma maison, koto jani yata ɗo. Hin? Kono jiwoyi, yimɓe ɓe angal ɓe ala, mi anda wo honɗum arta ɗo e ñaakitagol ka suudu ɗo. Hin? Ça, c'est quoi ça? Tu comprends ça? Ah non, mi waɗi, ko mi waɗi, parce que na hay min, ko Jeyla. Mais Jeyla, lui, c'est fini entre nous. Il le saura. No wayi fo muñ giɗo, yo Allah wonde ma. Mais mi muñño leydi muñirni, sabu ko mi juulɗo. ko aduna dirni ko Allah woni paabotooɗo. Oto basal tagaɗo yendi maagu ma, sabu Allah wondi koye muño. Oto haala woppini ko jinnoɗa. Ina wawma sabirina. Ni fo, banko aduna. Mayi fo, wat ko aduna. Muñal haali kono balle kadi. Giɗo mum no leydi muñirni. Muñjo hamdini koye ma, Allah woni mala tan ko kamdiniɗo. Muñ fo, banko aduna. Mayi fo, wat ko aduna. Muñal haali kono balle kadi. Giɗo mum no leydi muñirni. Muñjo hamdini koye ma, Allah woni mala tan ko kamdiniɗo. Ça va? Ça va. Safiatou. Safiatou. A yeggitay. Tiyo téléphone on goto ma, merci. Awa, adame. Mais surtout, bimbi dawaɗi ka golle. A yeggutude. Awa, prends soin. Eti, bimbi yehi bimbi nani? Bonne nuit. Ok. Eka. Ari. Ñaala ma ko fof. Ah, vraiment, a taw, alaa fus ko waɗa. Hein? Ko mi wowlan ma ko fof. A manque la respect. Parce que je t'ai dit, je t'ai redit que artugol ɗo jemma mi toŋa mi yeeso. Manque la respect ɗon, c'est un problème. Maintenant, toi, tu n'as pas autre chose à faire si c'est pas sortir avec mon ami. Putain, c'est ce qui te restait. Hein? C'est tout ce qui te restait. Mais tu ne vas plus rester ici, chez moi. Oh, min darni, est-ce que a faami? Ça, tu le sais. Ko accu ma ɗo, ko fii ɓiɗɗo am on. Je suis avec mon enfant, je suis easy avec lui. Tu comprends ça? Hein? Mais comme maintenant tu n'as pas d'autre chose à faire, mi wonindira ma e goɗɗo. Tawa alaa ko waɗa, sina kelagol non ka. Tu as très bien fait. Va, tu prends tes clics et tu fous le camp. C'est tout ce que je vais te dire. Tu comprends ça? Fais pitié, que tu me fais rire, toi. Billahi, voilà, sortir avec ton ami. Mi te passe. C'est à moi que tu dis ça. Si, mi te passe. E mi iwata ɗo, sans l'enfant. Si mi iway ɗo, c'est à condition je pars avec l'enfant. Je pars avec le bébé. Et c'est tout. E kadi lan arti, je suis épuisée. A faami? Donc, mi hiɗa fi Allah e Nelaaɗo. Allah woni miɗo ronki fof. Tu sais pourquoi je te laisse? Ko sabu ɓiɗɗo am on. Ko fii ɓiɗɗo am on, an, une personne sans classe. Ara wolna lan ko wolni lan o ka galle am. Ko sabu ɓiɗɗo am on, nano fii o. An hay fottu en sustana yurade. Parce que min angi ni na e ngotungo. Il faut accepter Allah tagu fonna, o tagi lan miɗo ɓuruma. Est-ce que a faami? Il faut accepter que Allah tagi fof o fonna. Allah tagi lan min miɗo ɓuruma. Est-ce que tu vois? Donc tu es obligé d'accepter ce que je te dis. Donc mes ordres sont les rois dans ma maison. Est-ce que tu comprends ça? Hein? A fini de manigance. Parce que ɗum ɗo ko manigance ni. Wona noon hannde fuɗɗiɗa. Mi yaltu, mi yaha golle, mi arta. Innaran goɗɗum. Si mi wondi e gorejo ma, o ittu. Mi pas mi yii nafa ma. Et puis je vais te dire une chose. Wona a nene am, wona a baba am, wona a fus am. Tu n'es ni mon mari, ni mon copain, ni mon fiancé. Et a sataki kadi wongo. Alors s'il te plaît, laisse-moi vivre. Laisse-moi vivre. Tu veux? Laisse-moi vivre en paix. Laisse-moi vivre, s'il te plaît. C'est toujours comme ça. Quand tu prends une personne sans classe, a waɗi mo e luxe ji gono ton, tu es obligé. Tu es Jom hakkille a wara, jullo dabrara, tawi ko fan ma ko toñara. Sa Ba tooñi kanko tinmi, fam mi yaafi ma. Ko tinmi ko mi tinaani fof, min mi yaafi ma. Muñi fof, kanko aduna. Maayi fof, war ko aduna. Fii Allah. Ɗum nan ɗum, mi yendo ɗi, mais bon, ara mo min, ko min wattata mo buusi, est-ce que a faami? Ko watta mo piiji ɗin fof. Ha? Faami, fii Allah. Aduna Allah. Aduna bari laakara Jallo. Wonno ka Jallo, mi ruɓɓeta mo, ina welti. Non, ko haala mi nani ɗo jooni à la rentrée, ina wooda fii kuusino. Non. Mais attends, ko honɗum e curki ka? Non, le pays là. Vraiment, ndeysaan, hey, piiji. Ti, anndi min, ɓe ko ari ɗo ko, mi sinan sabu ma Madidi, ɓe ɓe artano ɗo. Albino, ko mi nani ɗa woola ɗo fii kuusiji. Ça veut dire? Mi faala ekkitagol no kuusi wattirte, no pampes e moƴƴinirde wattirte. Anndi a naati golle. Faami, paaɓa a naati golle. Fanin piiji fof. Ɓiɗɗo gorko nde fii makko no bona wo, ko yo jooɗo sugu ɗin piiji. O watta hoore makko debbo. Non. An na gon, non, arrête. S'il te plaît. Ɗa mari, non, accu. Ɗe mari business ñan ara na yewtugol fii papuuji. Ko fii ɓiɗɗo an wonno min kadi. Ko fii ɓiɗɗo ma. Mais si ɗa yiɗi ɓiɗɗo ma on, va prendre de l'argent, dépense, finance. Mais an a wata accutugol golle ma e business o ma joɗɗa e haɓɓangol bobo ko. Yimɓe ɓen ɓe laaɓa, Madi, yimɓe ɓen ɓe laaɓa, ɓe tuuni. Jooni naadu mo internat. Naadu mo internat. Koye waskunirno ka internat ji ɗa anndi. E kadi haɓa ɓe ƴetta e ɗo mbuɗi yoɓa ɓen, hara ɓiɗɗo ma on vraiment a faala éducation mo faala on hara heɓata ɗum fof. Mi faala, la mari piiji ɗi ko wallata la. Ɓe jiwɓe wonɓe ka nder suudu an, min ɗa ɓe men malam bobo on few. Mo ɓurima jawdi, an ko jeɗata, ɓurumo yimɓe. Mo ɓurima sabu, ɓurumo hakkil. Ɗo noon ko mi faala, ko fii business mi faala. Ƴettunoɗo 15 millions okki affaire business. Libanais jon landitike lan 15 millions. Ɓa noon Allah tagu fof o fonna. Min miɗo anndi hannde, hannde mi wowli mi sali, ma mi jaɓa ɗum noon. An hiɗa ɓuri mi moyen. Faamude, si ko sago an, ko ya walla mi heɓa 15 millions. Mi watta ɗum si business o marsi, mi jonnitama ɓuri mani. Si tawi noon kadi hara ko pourcentage watten, hara genre si min golli, min kadi si mi heɓi seeɗa, mi jonnete seeɗa. Hara na okkorgol ingol ko riba de, mi ndaara seeɗa, min kadi mi jonne, ɗum ɗon fof no welammi. Parce que ko affaire ɗaɓɓere ni. Donc ko ɗum hewtini. Anndi, an, inde affaire business ko business. Ɗum ɓari ɗo mi ñaami ɗo nde balɗe ɗo ko hetta 5 millions. Fi affaire nettoyage mayru, e piqûre ji. An kadi bonnugol mum. Donc, an ɗa waawi ƴettude 5 millions jonna rawandu, ayne ka porto. Non, anndi ɗon min. Annda ko nduɗo mi marno ɗo gorejo, piiji ɗin fof. Jooni ça dépend ko faala ɗum. C'est ko business faala. Ko business ɗi min waɗi. Ara en waɗa ɗiɗo business. Oh, min e Libanais. So en Libanais o, a ƴettude mbuɗi, mi ƴetta 15 millions, mi ƴawlama. Awa. Mais so tawi noon a waɗde on business on, anndi business ko business. Y a pas de pitié dedans, ɗa anndi lan e nder business o. Si a ari en tant que ami, no a ƴettude 15 millions mi ñawle ɗum, na problème noon. Mi mayindiɗa o. Awa ñawle en tant que ami, ɗon no welala. Awa problème, jooni maɓɓe chèque, faami, min ɗuman ɗum jonnama chèque on. Awa, wallan ɗum ɗum. Est-ce que a faami? Ɗum hewti lan kama bimbi ɗo. Ɗum naata mi jonnama chèque, mi waɗa chèque. Problème ala. Sa yi mi, après ici, ka ali. C'est parce que lan anndi an woni ke. Oto basal tagaɗo yendi maguma, sabo Allah wondi koye muño. Oto haala woppini ko jinnoɗa. Inna Allahu ma sabirina. Muñi fo, kanko aduna. Mayi fo, wat ko aduna. Hoolike. Tan ɓayre maande. Mi hoolike few. Ɗi jaani. O sella hande. Sunno o hande na mi. Ndaaro. Giwo no inna accay ɗi piiji ɗo fof yaha. E Allah. Accu to o sella, accu to mo yaafike seeɗa, yo sella fota. O hawa yo ko suudu. Yen sendine mo sellaani. An hakkunde ma e Allah. Ñaamiteeji welɗi. Suudu labaandu. Conji a heɓay. Mbuuɗu ko faalɗa o leer be a heɓude. An acca ɗum ɗo fof yaha. Ajo an alaa e ɗum. Hannde mi holike, hey, hannde mi holike a mara hakkil. Hannde mi holike a mara hakkil. Min lan innude. Ay, i ñaamiteeji ɗo fof. Modi ñaamiteeji ɗo wa ñaamugol. A wurgo yaa. E cuuɗi ɗo suudu labaandu. Mo yalti e suudu ko suudu. Mi waalaade alde clim. I waalaade ko ɓuuɓi. Anndi to e mara hay ventilateur. Ɗoole. Kirimu no hifude e ndaari ɓanndu a ndaari hey, hey. Nawe gango musne ɓutara muti. Ndaari hannde no labiraɗa, wiɗo mo oɗo faala. Safiyatu kala accu ɗum neene. Safiyatu mi jeejiima boobo an o woni. Laawike, laawike. Wonen. Tanti laawike, mi yiwa. Wonen ɗo no weli. E ɗayre, e ɗayre. Hey, jiwon acca ɗi piiji ɗo fof yaha. Aw. Attends. Mais c'est quoi ceci ? Je quitte chez toi. C'est tout ce que je voulais. Quitter chez moi. Ah, tu es libre de faire ton choix. Ko an anndi ko faala. Ko an anndi ko faala. J'ai pas envie de rester chez moi. Tu comprends ? Ah, c'est à toi de voir. Hein ? Ko mi anndi kon tun, moi, mon enfant, il reste. Il est là. Alors, envoyez. Tanti an, kanko. Tan mi non ta woni laawol waɗa ko soto bo. Et surtout, hara boobo o wullaali. Ɗum na e laawol ma wonde. Anndi o laawol ɗo won, maa ko ɓiɗɗo anndi. Dande kono mutta. Jawdi ko Allah okkata. Wa? Kala ko Allah yeddu, jonnu ma ko aduna ɗo, hannde ko yeɗeede. Hannde Allah yeɗiima ɗum ɗo. Hiɗa woni arrogant, hiɗa woni orgueilleux, hiɗa towniti, hiɗa mawnintini. Goɗɗo wolan ma, woni ƴetti bala ƴawdi dow. Ɗum ɗo fof koko fus. Ko ko sutiɗaa ɗo fof, ko ko wattaa ɗo fof, a sakkitoray inneede, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kono problème alaa. Waɗɗaa lan kon fof ko ka suudu maa ɗo. A añii lan, a añanii lan. Hay golle ko mi jokki kon. Problème alaa, mutta. Allah subhanahu wa ta'ala ñaawa. Kanko jokki kon. Adieu. Mi wondi e Allah, ma chérie. Allez. Tu peux y aller, c'est pas mon problème ça, moi. Allah e goonga ko ɓernde reeni. Min ko Allah okko rimmi ko mi mari kon. Donc, si Allah no suttinoo ko mi yinɗo bonɗo, maa ko mi yinkun piiji wo piiji, Allah o antano lan sifa ko mi waɗɗo kon fof. Yo yandi yinkoy tampukoy, kadi min haaju ande waawi gollidude. Oto basal tagade yendi maguma, sabo Allah wondi koye muño. Oto haala woppini ko jinnoɗa. Inna Allahu ma sabirina. Muñi fo, ɓanko aduna. Mayi fo, wat ko aduna. Koy jannganɗo cuisine. Jam tan. Defeede ko alaa welde ni, baaba. Kadi yimɓe ñaama ko defa toon. Aw. Fii tun ɓay na fii ɗawnima dow ga, e defe o cuisine ɗo, waɗata désordre nder ga. Waɗɗawi noon. Non woni arde ndaarugol, wonno woniri nder ga. Kami duwa ka arde kadi min ndaara ko kan. O waya duwaarugol ndaarugol. Awa, modi sa yi lan ɗo si tugga e ma taw kan haala. A waccana. Ɗum ɓa annda ko onno mi arde. A waccana. Ah, modi. Fii kunju mum, fii kunju mum, on humpiti fii on. On mo Safiyatu. Ko juuɓe njelo marɗo. Ɗum no jiyo gooto mi mari. Awa, ko fii on mi lanndi on fii mum, on humpiti fii makko. Muttaar baaba, ko a anndaa ɗo, ko woni min kadi mi anndaa. Faami, ko hari mi haala mo anndi, si mi haali jooni a seetinay kadi, ko fii ɗum hari mi haala. No min ta sikku min miɗo aani fii on goy ma fii goɗɗo goo. Fii tun woni ɓay tagaaɗo, tagaaɗo fof tagaaɗo ko be mo wari ɓernde moƴƴere senngo goo. Muttaar. Affaire ɓernde bonde ko min ko principe mi mari. Si tawi o waawaa respectude principe janni ko ata wonde ɗo. Muttaar, goonga no wele. Goonga no wele. Anndi ko ɗum nawi Safiyatu. Ko a respect teddinaa lan ko. Ko a teddinaa lan ko, ɗum ɗon tun ɓuri mo naɓude. E ñande woo ñande, ñande fii dow ko sonko. Ko ɗum hari han Safiyatu yehi nani, ɓay ko mo wonne goonga. Eni, ko ŋaañaali joom galle, ko ɗum ŋaañanta locataire. An mi teddinaama, min ngawɗa wayla mi teddinaama. O waya. Teddima kam mi teddinaama. A teddini. Jooni on ɗum, yo yaw ñaw, yo yaw. Mi tebi ñam mi annda ɗum lallani on fii ɗum. Goɗɗo ayi ko kuura won ɗum gollirde ɗum, si on kettike ɗo haa goɗɗum woni ɗo, aray ko ɗum woni nder ton. Usala bon jo si Allah jaɓi simmaɗa. Bo ano walline e hoore ɗum, poore ɗuma. Aw. Hakkunde ñalla ko. A ɗo fii ta sikku ko goɗɗum lanndi fii Safiya. Mi fanki. Yaw. Jaara. Ay, tun woni. Da. Jaara. Fii goɗɗum de. Yaw, jaara. Wata. Tana to ɗo mbiɗi waɗon ka hoore mum. Ko fii tun lanndani mo fii tun ɓay men wondi ɗo ko. Jaaraama, Allah waɗ barke e ma. Nani? Allah waɗi barke e amin koy. Yahaali ma yaali, anndantaako. Sikki de, tawata walanɗaa fii makko. Cak. Ka tagaaɗo mankinaaɗo, wona fof ndanjara. To njiɗa booji fof, won jalooɓe sara ma. To ñamda haa kedduɗa, wonɓe heege lorla. Ko kewɗa doole fof, a dañat ko ndonkuɗa. Fala ka neeɓude gal, parce que ko ɓa ɗum d'appel ji ɗum sukki à chaque fois, a nodda, nodda yiide ni. Donc min yo mi ar, mi annda ko waɗi ɗon, explique na lan. Sama quoi. Mi annda on mi fuɗɗoranta ma ngol ɗon quoi. Mi annda no mi fuɗɗoranta ma explication ɗum ɗon quoi. Wano non. Fii kun jungo. Safi. Mi annda on to woni. Ha? O wi ga o wi o yalti, o inni lan kanko ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗandi jungo no metti fii, no woni no metti fii ha. Mon frère. Allah fii kun jungo Safi. Mon frère. Mi annda ko woni waɗi. Andi no metti wondude. Andi non an, mi annima. Ton orgueil là, dire que je vis dans le luxe, la mari, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Na an tun Allah fuɗɗi waɗangol beurre ka biredi mum. Ko ɗum to aɗa calcul. Min ko mi haalantama taw, sa yi kunji un kun dogima. Na figo, na ɗiɗi ma tati, hein. C'est parce que ko no wondirɗon ni ga moƴƴa. Ko wonɗa mo wadde ko nga moƴƴa. Ɓe innay noon diru diru ko haa ka jimba. Si tawi a puusimo yo yaltu kama, ko tortoɗen Allah yen yiwtumo taw. Ça, c'est la première des choses. Secondo, change a jikku ko wonɗa ko wadde. Mi annda noon ko jikku on ɗum. Mais min ko piiji ɗiɗi mi wawi wode. A bewi. Goɗɗo wolay tun. A wawi jaɓuɗo. La dernière fois miɗo anndi ka tappuɗa pay koy koy to. Ka terrain. Dariɗa yaltinɗa 2 millions hokkugol ɓe. Ko ɗum woni sugu ɗin piiji? Ɗum a didi. Ko ɗum mi holli mo ɗo sina principe ji anndi. Ko bewre holluɗa mo, ɓayɗa holori jawdi. Ɗo o wonirta. Non. An, ko min jeyi ɗo kadi. Non. Ɗa holori jawdi ma ndi. Et c'est ce qu'il faut changer. Dès maintenant. Voilà. Menen ni ni, sa yi ka men ɗo Guinée, ko mentalité ji yimɓe ɓe, ɓe accay innugol ko min woni kaari, min sa memi lan, mi watte ɗum, min lan mari mbuuɗi, ma min ko mi larde. Atte totto ɗin. Allah tagu fof on naali. Si a wondi e jinku no haaniri non, jogitoɗaa mo a banu Adama, tu la traites comme une reine, comme une princesse. Mais si tawi an o wowlay tun, ɗa mari jawdi, sa ɗumanike, a fukkanto, miɗo annduma, je te connais. Je te connais. Donc, min, il y a ces choses, min ko min natama, essaye de changer. Jinkun fus dogirama, sina impiji. A sonjimo. A sonjimo, tu l'as, non, non, hey, arrête, non. Barki ɗum ɗiraku. Ah, non, barki, non, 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 non. Mi jaɓata ɗum. Wallahi, mi jaɓata. Goɗɗo sortamo e nder on grotte ɗon. Addamo e o paradis ɗo. O quelque chose ko mon mo wadde ka woni ɗo. O woni ɗo. Un paradis ni, dis-toi que c'est l'Eldorado ça. C'est un paradis sur terre. Non, attends. Moi, je te le dis. Ko woni tun, ko woni tun, gooto dimo woyiɗa hersa. Okkoran surra, ñawlan surra. Mais si tawi an a okkoray goɗɗo, gayna kadi yeynamo. Si a ɗumannoto kadi yeebamo e jama o moodi e ta okkoran haray. Mi annda konto jinku woni en, mais min si miɗo annduno ni, ni ka woni. J'allais partir discuter avec la fille, mais ko wonɗa wadde kon, il faut que tu changes, actu. Kal si lan na jikke lutta. Et puis, au-delà de tout ça, tawa bimi landuma, fi Allah wuti annabi. Pourquoi tu t'inquiètes tellement, hiɗa siiɓito, hiɗa ɗumanno? Dis-moi la vérité. Il y a quelque chose entre toi et la fille. Ka a yiɗi mo, ka a faala mo yiide. Laaɓani, parce que miɗo annduma. Suɓi ko wonna lan quoi. Non. Min miɗo wawi yiɗude jiwo mo ala classe. Je te le dis, tu le dis sans langue de bois. Sans langue de bois, voilà. A yiɗi mo ka yiɗa mo. Ati, na ya nani nodde ɗo, min ko fii tunda tawara, oto tappi ko jiw, ma bandi wari ko jiw, ma goɗɗum, parce que ko iwata ko. Mais questionnaire ji ma ɗin, on dirait quelqu'un qui a des sentiments pour une personne. Non, a warji trompe-toi, ko juste inquiétude seeɗa. Inquiétude miɗo wawi seeɗa. Ɗo on. Alors, si peut-être, si c'était le cas de Safiatou, o ari kama, elle est restée. Eh bon, si o yehi kadi, ara, moi je dirais, bon, bah, hein, si o yehi. Voilà, elle est libre de partir parce qu'il n'y a pas un lien sentimental entre toi et elle. Mi sikki. Comme tu viens de l'avouer tout de suite. Ay ni lan, ay dam, pousse al down. Donc tu n'as pas à t'inquiéter pour ça. Min, Safiatou yehi, lanni, on tourne la page, yewten, o noddirɗa lan kon ɗo hara na fi ɗin futilité jande kadi. Ala anndugo kadi so tawi mo yawde ni, par exemple, golle, a anndi, an e makko waɗi ɗum reedu. Ay ni a yiɗa mo, selu mo, Allah ko mi toroto yo heɓu ko faala mo ka yaasi jomba mo. C'est tout ce que je vais demander à Allah. Le reste, personne. Marɗo jawdi. Hay si mara jawdi, jikke no ɓuri ɗum. A nanaali mi yewtiima haalaaji, chaque fois si mi ari ko kanko. Min nima, mo ɓuriima jawdi ɓuri mo yimɓe. Mo ɓuriima sabu ɓuri mo hakkil. Voilà, min mi haalnino ma ɗum goy. Joni ɗo mbari, an kade ka sa andi ka woniri. Mi tefata, ko si ko ɓeyngu ma no min na mi ɗayno. Ka kon kelle. Subhanallah. Awa, an ko nana so jibe. Ɗum ini Allah, andi an a wowli trop. Non, na wowli. An a wowli pan. Da yiɗi mo kayida. Miɗo a yiɗo sifa ɓe yimɓe. Awa lanni, awa min no man beppa. Na sonja. Awa. Oto haala woppine ko jinnoɗa. Inna Allahu ma sabirina. Muñi fo, ɓanko aduna. Mayi fo, wat ko aduna. Qu'est-ce que tu veux prendre? Arrête. Tu montes là-bas, tu prends, qu'est-ce que tu veux prendre? Hein? Jippo ɗon ɗo, jippo, jippo, jippo. Jippo, ya paɗe ma ɗen. Ya paɗe ma ɗen, Abdallah, paɗe ma ɗen. Jippo ɗon paɗe ma ɗen. Descends, tu prends les chaussures, tu m'as. Jonna paɗe ɗen. Jonna paɗe ɗen, non, jonna paɗe ɗen. Vraiment, l'enfant là, non, min ko ɗon no bobo quoi. Certes, je t'aime comme ça. Et qu'est-ce que tu fais? Ko ton na yawde ƴawa? Ok. Ɓay ɗo wawi ƴawde ɗon. Tidiane. Hekkan. Viens, ar ɗo. Ara ɗum ɗo, ar ƴetta ɗum ɗo, ar ƴawa ɗo. Ar ƴawa, ar ƴawa ɗa. Yaw ƴawa ɗum ɗa. Yaw. Ar ƴetta ɗum ɗa, ƴaw. Vas-y. Yaw ƴetta ɗum ɗa, yaw. Yaw. Ko ga artita. A ƴew, ƴettu ɗum ɗo, ƴettu ɗum ɗo. Ar ƴawa ɗo. Vraiment, l'enfant là, c'est insupportable. Non. Qu'est-ce que tu fais là aussi? Dis donc. Vas-y, tu peux. Aïe, vas-y, vas-y. C'est ça, voilà. Vraiment, ça, c'est formidable. J'ai une enfant formidable, mignonne, magnifique. Waouh. Tidiane, qu'est-ce que tu fais encore? Ko ɗum ɗawde kadi? Hein? Waouh. Bye bye. Viens, allons-y. Ay, non, ni mino weeɗani ka. Ɗo, diga. Très simple. Faami. Ɗo a wona orgueil, sunkugo, Safiyatu ceci, Safiyatu cela. Regarde, ici, tu es simple, tu es souriant. Voilà, c'est ce qui est plus beau. Tu vois, non? Ɗum ɗo, no wela lan. Parce que je ne réalisais pas ta beauté, quoi. Je savais, kadi mi anndaani quel point tu étais aussi belle que ça, quoi. Je te jure. Anndi piiji gon ton, si, ki a wataani yiide, aɗa goɗɗo goɗɗo ɗon witto takko ma, ñarno buumani ma, ko ɗum ɓe nata. Ko Allah buumi tan ma o, yiwɗa. Sina ɗum min gonno hayte mi woni disa ma e ndu suudu ɗo. Mi ronka faamude ɗi piiji ɗo. C'est que j'ai pris même du temps de réaliser cela, quoi. E ɓaami tawi ko sifan ɗo yiɗɗa yaha hannde kadi ɗin ƴettu ɗum, ɓornuɗo ɗum, ɓornoɗo ɗum. Mi ari, parce que mi anndi ce que tu aimes, quoi. Anndi ko ɗum? Mbaɗa ɗo jouer. Jouer. Mi non jouer on, non, mi jaɓata, mi yiɗa jouer, jouer ji ɗi ɓaa. Haɓɓa gite ma. Sa nangi la, a landoto lan kala ko faalaɗa. Sérieux? Kala ko mi faala. Gasi, problème ala. Kala ko mi faala. Sérieux? Sérieux? Gasi. Nano ya triche de. Ay, non, a triche de. Ay, nana. Ɗum ɗon fof mi sutaani. Voilà, ko non, non, a ɗo tabi tamam. Safiyatu, a waɗa e lan piiji ko mi anndaa fii mum. Kono no mi Andi daro non, daro, mi ara on. Daro non, daro non, mi gayna mi walla ma. Kono. Daro tun. So ari ko ay fuy non. Voilà, je nanga. Nanga ma mi anndaa ko. Hela la ɗo. Hela la ɗo. An o feɗi may la. Hela la nga. Allez, viens. Daro. Allah, Allah, Allah. Ko honɗum min mi waɗi on? Ɗum honɗum mi waɗi on? Ko honɗum mi waɗi on? Jooni mi alaa fowtere. Allah. Ko honɗum waɗi? Allah. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum faala? Ko honɗum waɗi? A woni ɓiyi ko men makko wolde mi yeggiti. Min on na ƴawto ɗo. Mi wonata ƴaw dow ɗo. Mi saka ɗo ko salon privé a woni. A waccan. Acca. Ko ɗum mi waɗu ma ka suudu, kono he, kala ko woni ɗum, ƴettu waɗa ko faalɗa, dow ga aɗa waɗu haaju ma, ɓeydi fof ɗo e haaju ma. Min mi ronki, min je suis fatigué. Non. Allah. Hay ko wiyatno ko wolde mi yeggiti. Ɗum hakkunde ñalla ka suudu woni taako ɗum. Kanko woni, kanko woni taako ɗum. O debbo gañinan suudu. Sitta Safiyatu, sitta Safiyatu. Kadi. Hay mi ɗaani, hay mi ɗaani, mi waɗa ɗum fof. Si mi ɗaani, mi waɗa ɗum bira. C'est pas possible. On debbo wonnotaako. Hakkunde ñalla wonnotaako. Mi ronkani on ɗum. Mi ronkani on ɗum. Vraiment, c'est pas possible. Ah, ɓernde am fof no jiiɓi. Ɓernde am fof no jiiɓi hakkunde ñalla. Ɓernde am mi ronku faamude. Mi anndaa si ɓe alaa gerde. Ɓe gerilan, ɓe gerilan, ɗum ko siri, ɓe gerilan. Ɓe, ɗum laaɓani ɗum. Ta fini. Non, Dari. What, c'est pas possible. Dari, paɗe ma ka juuɗe am. Sa yino mi wowlay fii bewre ma nde. C'est là. Min ɗo gollowo mi alaa goy. Kadi yamde no metti fii jooni. Non, mi makkaaki, non. Wonu ɗammo koyɗe ma. Ko woni tuɓe mi alaa gollowo. Tu es libre. Ko woni? Accin yewte. Mawɓe men ɓe wii, kala ko men wii on yo waɗu, waɗe. Kono kala ko yiwɗon meɗe waɗa, on waɗude. An ko non wayrantaa. C'est que, an ka neɗɗo, mi anndaa ko ndu yiɗanɗaa yaa ara. Ko yewtan ko honɗum tawin ma ɗo, hiɗa ƴaara lakkere, hiɗa fiɗɗo, aynay, aynay tuma, sanakujo an, yiite. Hey, kaw, jeyga, pigin, jiɓike ka suudu am. Ka an ko pigin fof no jiiɓa jiiɓe. Jooni o jiidira wonɗo ka suudu ɗo, wala accude mi heɓa kam foto ka suudu ɗo. Mi anndi ɗum. Honɗum non addu ma ɗum ka suudu ɗo. E kadi si on waali mo, ayi Safiya ko mi woyɗude o. Ñanda on sina ñande jo non. Hakkunde ñalla. Billahi mi walde mi woyɗo mo. Mais ko woni mi woyɗo mo ko kadi ko piiji tawata mi anndaa on expliquiranta maɗi. Imo nanndammi, mo mowlammi, mo jeejammi, mo nanan ko ni, ɓandu ɗum ɗo tan, ko mi comporte mi ona ɗo. Est-ce que a faamude sifa ɗen piiji? Mi alaa faamude. On sala mo waɓɓina gite ɗen kadi. Ko min jokku mo nanngam. Ɗum na bombe non, mo waɓɓina gite ɗen. An kono woni neɗɗo kala ko faala. Ko ɗum ɗo mi fini. Tawi miɗo jalde dey. Ah, jalde. A waɗa non ko faala ko na koy. Tawi non o ɓi kala findini lan. Ay, si laaɓaniima, welete. Ko ɗum addi mi ɗo? Est-ce que a hooli hoɓɓe min kam jooɗi ɗo, mi yanngike seeɗa, yeru ko mi yanngi ko an, no laaɓani lan faati, an ɗa yiɗi ɗum. Ko si a wowli e si a acci. Mi anndaa noon ko honɗum woni ɓaawo en, maa ko honɗum adduɗaa, maa ko honɗum addu maa. Mais si en yewti ɗo lan anndi an haray, tu as des sentiments pour cette fille. Est-ce vrai? Min ɗum naa giggol non. Non, ja, non, regarde. Oui ou non, ɗa yiɗi mo ka a yiɗaa? Mi ma o. Ene jeyla. Ko ɗum ɗo woni giggol, awa. Ɗa yiɗi Safiyatu ka a yiɗaa? Ɗum fima kono maapini mi dey seeɗa. Ala, min naa si ɗa maapiti makko ma, mi wii, ɗa yiɗi mo giggol, ɗa marani mo giggol ka ɓernde ɗo, ka foondo wonki ma, ka a maranaa mo. Jooni mi walla mi yiita mo. Mi ndaare no anndiri mi yiitiri. Min sa wowli ɗum ɗo mi hollete mo, kono ko maa min. Ɗa yiɗi Safiyatu ka a yiɗaa? Mi yitu dey fii makko woni. Non, non, non. Ara e ɓernde. Terto ɗin. Ɗa yiɗi mo ka a yiɗaa? Si tawi ko ɗum ɗo woni giggol, haray miɗo yiɗi mo awa. Si tawi Non, naa haray. Sa inni awa ci, min accu mi waccina kam. Miɗo yiɗi mo koy. Non, soobee son tegoy mo ma, ɗa yiɗi mo. Ɗa yiɗi Safiyatu. Miɗo yiɗi mo dey. Donc, si mi faami ko ko wonnoɗaa wolde ka ma to fof ko fenaande ka nunɗay. Sa nunɗi jooni mi hollay mo ka goreejo makko. Non, a nunɗay. Ko wonnoɗaa wolde kon to fof hari ko fenaande ka, ɗa yiɗi mo ka. No hersini no hiɗa yiɗi goɗɗo, hiɗa yiɗi jiwo. Non. An yiɗi jaw. No hersi, a yiɗi, c'est bon. Awa, dey ɗin jeyla, miɗo yiɗi mo goyi. Non, naa goyi. Awa, a yiɗi mo, jeyla. A yiɗi mo, pellet ka, billahi ɗa yiɗi mo. Voilà. Awa, en faamondiri. Jooni noon ko on nde waɗde. giggol, ce qu'on appelle l'amour ou quoi? Hein? Non, non. Wata wonde possible, quoi. Ça fait pas. Comment est-ce que j'ai aimé une personne comme ça? Il faut que mi yiita Safiatou. Il faut que mi yiita Safiatou. C'est obligatoire, j'ai pas le choix. Attends, je vais appeler Ama. Décroche. Ouais, ouais, oui, man, wonno wayi. Mi hewti ka suudu quoi, mi hewti ka suudu. Mi wawa ndarude ballon hay fus, man. Mi hewti ka suudu. Kono non, fii ko mi haala ma, a yiidi e makko. Jeyla, wallan, wallan, s'il te plaît, Jeyla. Andi mi landaki goɗɗo aide. Min ko piiji ɗi mi yiɗano, mi yiɗa landagol goɗɗo aide. Mi yiɗa goɗɗo walla lan quoi. Parce que lan mari piiji ɗin fof quoi. Ngurdam weli fo, a dañat ko mettuma. Ka tagaɗo mankinaɗo, wona fo dañjara. Ɗo jiiɗa boji fof, won jaloɓe sarama. Ɗo ñamda ha kedduɗa, wonɓe heege lorla. Si tawa aɗa wama jonde e mbuuɗi ɓe itta. No, awa yaafo, awa yaafo, mi wolta fi mbuuɗi, yaafo awa. Awa, sonjatama, sonjatama hannde kadi, mais s'il te plaît. Ko kewɗa doole fof, a dañat ko donkuɗa. Ko towɗa darnde fof, to ko dow yirat ma. Jeyla! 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 Safiyatu ni? Ko Safiyatu. Ko Safiyatu ni. Ɗo wonata. Jeyla, eh. Je te dis ko Safiyatu. Ko ɗo a wonay ɗo. Jeyla, andi kon. Je te le jure ko ɗo wonata. Ko Safiyatu. O mo inñinɗa ko kanko ni. Habbi, habbi, s'il te plaît. Ko mi yehi kama, fof mi landi ma fi Safiyatu, Jeyla. Eywa. Ha? Ouais. Ah, Jeyla, ka hada yo traître jo. An kadi ka traître. Ka vrai aigri jo. An kadi ka vrai aigri jo. Ka aigri jo, ka ennemi. Et après? Et après? Non. Eh, eh, eh. Accitan fii Allah. Sa memiti lan, tu verras de quel bois moi je me chauffe. Déjà, eh. Ko ɗum mi wolama. Petit en naati nan. Siɗa faala. Mi yaltini ko muudugol taka saare ɗo. Si courant coupé ko pompe o pine ma. Ne. Mi holte ko jawrigol taka saare ɗo. Aden jo traître jo. Ennemi jo. Mais habbo en gollindiray. Enen ɗiɗo. Docteur, kon ɗum waɗu ma jooni, kon ɗum nanngu ma. Mi noddi téléphone a ƴetta. Ndefa nodda ma a ɓaninana lan téléphone ma. C'est pas comme ça. Nani? Hari nani wawnoɗa few, mais a changé. Eh? Ka kon ɗum mi waɗu ma, wo ma kon ɗum mi waɗu ma. Anndi mi yiɗa Sonko fewndo kam, non. Mi yiɗa Sonko quoi. Mi yiɗa haala. Est-ce que a faami? C'est ɗum addirma ɗa kadi ko fii Sonko ma fii haala goo. Non, min na fii Sonko addi lan ɗo ma gere. Sa mi déplacé kam iwi ka amen mi ari haa ɗo. Eh? Mi faalaka wonde piiji gon ton hakkunde. Ko ko wondunoɗen ɗo fof muɗum. Mais ɓa mi ari mi tawi en wonay ɗo en wonde ɗo a jooni ɓay mi yehi. A tefata fiyan a lanndotako mi noddita ƴetta wonde ɗaninnalan téléphone. Eh? Mi yiɗa mi tawi a change. Wonani ɗum labiraka hakkunde welduɓe. Kanko ɗum waɗuma. Ɗum ngon watta. Ɓay mi change. Jooni yehi haa mi arta no mi wonirno non ko on sumati ara. Parce que min haala kan naa ko mi yiɗi fewndo ɗo. Min la mari souci ka hoore am, la mari stress ji ka hoore am, est-ce que a faami? Kono ɗi réglora, ko ɗum mi jogiti quoi. Est-ce que a faami? Souci marɗa, non, a wata anndu ɗum, a wata anndu ɗum non. Miɗo la sikkude ko mi wawɗa wolande ko marɗa o. Programme ji, programme ji ma ɗin ko programme ji ma. S'il te plaît, occupe programme ji ma ɗin. Na ko wonno hari woni jooni. A faami? Goɗɗo si aranima e baape, an kadi ko ya faamu. Na piiji ɗin fof yiɗi kene. A piiji ɗin fof yiɗi kene. Ah, modi. A waɗa anndi ko no mi faala? Mi faala e yaw kulli on ɗa joɗɗen ɗon seeɗa. So ko fii tun no yeggitira piiji ɗi won ɗin ka hoore ma. Ayan. Ayan, an, c'est pas la peine. C'est pas possible, quoi. Min ma, j'ai pas envie. Mi faalaka, la mari stress, je veux pas sortir. Est-ce que, surtout avec toi. Muktar, ko min goyi. Ko an ko wonno? Min numa, na ko wonno hari woni jooni. Je suis pas à l'aise, je suis stressé. Yaw tan jusqu'à ce que ça, ɗum no iwa e hoore an quoi. Hein? S'il te plaît, fi Allah. Ɗum mi faala ya wannan. Fi Allah ya. Ah, non, na factaro, na factaro, na. Awa, ndara. Fi Allah Muktar ya fa. Kala ko mi waɗi ma noddan wolnala. Ka suuɗan fus, ala ko suuɗan, parce que min déjà ala fus ko mi suuɗama. Mi ala aise, non, je suis pas tranquille dans la tête, s'il te plaît. Ni fo, panko aduna, mayi fo, warko aduna. Anndi lan? Anndaama de. Anndi lan? Anndi lan? Eh, kaka ma mi yehi. Gorko ma no ɗo? Gorko an on bo. Gorko ma no ga ka o ala ga, ko ɗum mi anndi ma. No ga? Mo yehi golle. Wattu ɗo mi yewta ma, ko mi faala ma wolande, ko mi yaha. Ɗum ɗo nan. Je vais pas te faire du mal parce que ka debbo. Gorko ma on nder ga? Ok, wattu ɗo mi yewta ma, ko mi yewta ma. Parce que ka debbo, je vais pas te faire du mal. Mi yewta ma, ko mi yewta ma, ko mi yaha. Nan jenti wol. Eh, ko wonɗa ɗo? A yii a ngalan taw ka ko ɗum addi. Ɗum lan anndu ma. Donc addi miɗo ari ko ittugo ma woni ɗo wotere mi yaha. Ko mission ma mi ari. Non, ça va, ça va, ça va. Min ko mission ma mi ari. Mais, hakkille arti quoi. Ko piiw gotum faalama haalande. Ɗo na ko ma ni nani. Ɓe anndi konto iwɗa arɗa ɗo mi sikki ka. Faade amo kala ko nama ɗo yiɗuɗa ko iwɗa ɗo. Donc je te donne 24 heures. Je te donne 24 heures. Ok. A nani ko woni ko kananari. A nani kananari. 24 heures mi jonnuma. A nani ko min ni ko? 24 heures mi jonnuma. Wa, yir ko ko iwɗa ko. A jenti ko woni ko ka jenta. A jenti ka jenta. 24 heures. 24 heures. A nani ka nanaali? A nani? A nani ka nanaali? Hannde mi ɓortataako ɗo hay paɗe. Hannde mi ɓortataako ɗo hay paɗe. Ndaari no terrasse wayi. Ndaari no suudu wayi hannde. Pourtant mudda hiɗa sawde fes. Minen min yiɗa, minen min anndaa ɗum. Minen min fina min tawi salte. Mo ƴetti yimɓe addi meƴƴe nder ndu suudu makko. A wiye worɓe tun woni nder ton so fes. Ente yimɓe ko woni no yiɗi fii Allah kon, albarka kon. Ko ɓe suusayde ko no mari ma ɗum galla baɗe. Ko keccum fay wono ɓow. Nde gurure ɓe. Attiɗo ma yiw ko yaaso, annden ko fii ɗum ɓuri ma. Min mi jaabotaako ma. Min noon goɗɗo wata ngam no woodi min ko goɗɗo mantono. Wola cak cakal no cik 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 cik. Haa ko galle moodi makko. Hay ko galle bamma. Ɓeynaano. Ko galle moodi, ana ɓuri moodi. Anda keleyaji kelema. Keleyaji mo dewgal. Keleyaji wona ɓuri dewgal. Gas. Mi anndina ma. Ma ñande yaa kam. Yimɓe ñooge daari. Billahi si mukka o yalta e nder ɗo. Oto basal tagade yendi maguma, sabo Allah wondi koye muño. Oto haala woppini ko jinnoɗa. Konngol. Mon frère. Eh. Ko waɗuma ɗo? Ko waɗuma ɗo? Tu vas bien? Je vais bien. Qu'est-ce que tu cherches chez moi? Un peu de respect. Non, comme tu... Un peu de respect pour moi. Un peu de respect. T'es malade, c'est bon. Un peu de respect. Tu me connais? C'est bon, c'est bon. Parle-toi très bien. Pousse-toi par là. Tu veux combien? Eh. Mouyala, non, écoute. Je ne veux rien. Je ne veux rien. Je ne veux absolument rien. Moi, je te tue. Espèce de campagnard. Ça va. Espèce de loverman. Tu sais quoi de ma fille? Tu connais la fille là? Moi, je sais pas si... Regarde! Regardez. Tu connais celle-là? Safiatou. Ouais. Tu la connais très bien. Ouais. Pourquoi tu la menaces? Moi? Pourquoi tu la cherches? Il y a quoi entre vous? Explique-moi. Je n'ai rien absolument. Oh, mais dis donc, je n'ai rien à foutre avec elle. Si c'est elle qui t'envoie, non, dis donc, s'il te plaît, tu peux faire ça. Hey! Si tu dérailles moindre erreur, je te dérange. Tu dérailles moindre erreur, je te dérange. À partir de l'instant, mi faalaaka ma yiide on jo. Ñande ya ɗaɓɓu dugo mo nokku ko, je te tue. Est-ce que tu me fais comprendre? A nani ko mi wonde kon? Si mi yiima ñande mi yiima, o ɗaɓɓita on jo. Mi waɗa ko ya accu mo en paix. Tu as compris? Tu as compris? Un point nul tiré. Si tu veux, je vais te proposer. Hey! Ah, lève-toi. Je dis lève-toi. Je vais te proposer une affaire, quoi. Affaire quoi? Affaire quoi? Je m'en fiche d'affaire. Lève-toi. Mbuuɗi an ni, an anndi siko chèque watta, siko Orange Money addirta, siko, et puis ko chèque wonɗa wadde, parce que ko chèque mi wanno mi jonnuma, je m'en fous. Je m'en fous. An anndi noon ɗum ɗo, mbeɗa seeɗa mi nani hannde, si a kaso warata Allah sunnan. Ka mbabba mi naɓatama hannde. Mi haalnama, mi hannde ko kaalisi golata ka saare ɗo. A faami? Ko kaalisi golata ka saare ɗo. Honɗum woni fii ɗum fiyanna? Honɗum woni fii ɗum? Oh, ɗuɗan ni mettay ɗi. Et puis a neeɓi koye nder ga. A neeɓi nder ga, mi haalnama ɗum. Eyo. Œil pour œil. Œil pour œil, on ɗum, œil pour œil. Allah mbuuɗi an nin min ni. Ɓuuɓira noon wa leylo on. Ɗum ko an mi vérifier chèque ma, chèque fenaande. Yahu si ɓe ronki yaltinde anndinaa la. Ɗum, si ɓe ronki yaltinde, Mi anndinama. Ñande yoɗɗa ka ñoolagol law wone. A ka tippitaali kon haa ñande may, est-ce que a faami? Sa yenni lan. Non, mi haalante, est-ce que a faami? Sa yenni lan, non, min hara yennan. Et puis ko min hara yennan. Min da ko yo kam. Nelal ma ngal yottike. Hombo min? Nelal ma ko mina ko ngal yottike. Je n'ai pas besoin. Est-ce que a faami? Mais ala problème. Min ko min numa. Wonte noon, ko kaalisi yanda. Ko kaalisi nde feewna vraiment nan. Est-ce que a faami? Ko kaalisi laami. Ah, mi sa bebe ka babba walta, mi sa bebe. Regardez-moi ça. Min ni min sa bebe ka babba walta. Min na e catégorie gooto, min na e classe gooto. Ɓurima jawdi, ɓurmo yimɓe. Ɓurmo yimɓe on. Min nam ɓurma yimɓe. Ko an anndi ɗum. A faami? Mi haalta ko jawdi kadi sabu ɓurmo hakkille. Min kirɗi, an hiɗa yurma lan. Min sa accali mi yaaɓete ɗo jooni, a sikka mi annda. A sikka na sabu mi accirma. Fii ta julɓe ɓen nanga. Min gere fii horɓe. Min Sonko fii horɓe. Muktar on tigi ɗi. Kono na ɗo waɗa naafi. Muktar on tigi. Muktar haalanima liyen wonɗo hakkunde amen ko sabu honɗum joɗɗini lan ɗon. Fii Allah joɗɗini on ɗon. Awa sa annda mi ko wo. Ma min Muktar ko yawɗo tuubani men fii on ɓiɗɗo makko ɗon. Iye. Si a annda. Fenooru. A nani? Min Muktar no suusi lan haa ton. Ɗa anndi ko on bo. An annda ko min laami Muktar. Ari mi annda. On non e Muktar loppoti mon ton. Min sa, je m'en fous de ça. An e Muktar, koko de paɗe am mi waɗi. Min mi loppitanaaka ma e Muktar mo ma hannde. Mi loppitaaka e Muktar mo ma janngo. Miijo ko faalaɗa. Ɗum je m'en fiche. Ƴettu Muktar mo ma, ɗisaa mo ka faalaɗaa mo ɗisude. Est-ce que a faami? Déjà ko gila tan hombo min mi fii ka bannde. C'est parce que mi loppaaka. Min ko min ini Muktar yo raɗo ma ɗo. Min ko fenaande ma. Min ko plaisir an itti. A fenay. Min ko min ini Muktar yo raɗo ma parce que en wata wondude nder ɗon. Hay a hersata. A yeɗa jooɗ an ko keleyaaji. Min sa anni lan yersa an mbela jooni. Min la wawma bantaade. Ko fii keleyaaji an. Min la wawma bantaade. An ko fii keleyaaji on ɗa wel. Min la wawma ban mi tawi pas. Ko fii keleyaaji on ɗa mantorde. Mi acci dala e conscience am ɗum. Mbela lan wolani ɗum. Na meɗen. Wande goo mi arde si faɗi, j'ai pas l'habitude de venir dans ça. Ɗum wela nganndi liyeeji foti ɗi taw. Très beau. C'est que je t'aime. Tu vas jamais me trahir, non? Non, t'inquiète pas pour ça. Kay ko la hulude ko ce que tu me fais découvrir là. Non, c'est la merveille, quoi. Hein? Parce que nous, pour moi, pour avoir le luxe, être dans le bonheur, je pensais que c'est l'argent. Billahi. Puis parce que min, ɗum ɗo, toi, tu as accès argol ɗo. Même si tu n'as pas l'argent, tu viens, c'est gratuit ici. Donc, ce qu'on appelle Dieu donné. Donc, naturel, quoi. Tu es magnifique, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Viens, arrive, arrive. Viens, viens. Ça, c'est magnifique. Viens. Ɗum no ngel woni mi faala. Mi manan selani. S'il te plaît, andi ɗo en gandi ɗa. S'il te plaît, jeeji ma, regarde. Joni waɗa en après. Sérieux? Safiyatu! Safiyatu! Pourquoi? Fii honɗum, fii honɗum mi woni, Safiyatu. Comprends-moi, s'il te plaît. Faamu, faaman, s'il te plaît. Eh, Allah. Dieu, aide-moi, je t'en supplie. Ko an mi fewtata mi toro, fii Allah wallan. Eh, Allah, fii Allah wallan. Eh, Safiyatu. Safiyatu, artu, artu non, s'il te plaît, artu. Je t'aime, je te jure que je t'aime. Billahi lan yiɗuma, wallahi billahi lan yiɗuma. Je regrette tout ce que je t'ai fait, tout ce que je t'ai fait subir. Ah, Safiatou. Allah andinanan mo, Allah andinanan mo. Donne-la une force de revenir chez moi, je t'en supplie. Fii Allah e Nulaaɗo, fii Allah. Ko kewɗa doole fof, a dañat ko ndonkuɗa. Ko dowɗa darnde fof, ko dow yirat ma. A gasani. Kanko aduna. Mayi. Wotere pet waɗata. Safiya. Safiya. Na yo ɗaɓɓita Safiyatou haa ka yiɗa mo. Est-ce que a faami? An e makko ardo wonɗo. Illa ko ina ɗum, illa ko ina ɗum. Mi atta feere makko nder galle. Est-ce que a faami? Habbi Muttar. Ko mi yawi ɗaɓɓitowo mi ara mi wona haa bimbi kadi mi yawi ɗaɓɓitoyamo kadi. Kono ga mi walde kadi. A pahiɗa ka. Si a yalti ɗo, teppere ma ɗo, ko an e Safiya. Sina an e Safiya to waɗa teppita Allah. Eh, Muttar, Si mi yima ɗo ɓa Safiya, mi sokkoyte. Si mi sokkoyama ko ɓi mbabba. Muttar, ba mi yima ɗo ɗum wata ka Safiya Allah ma, Muttar, mi jeejima. Muttar, mi jeejima. Ba ka yetta piiji ma ɗi yaha. Isa acce ɗo ya, da Safiya ñande yiɗa mo ara. Ko ɓuran ma o. Muttar, mi jeejima to waɗa condition la ngonno. Est-ce que a faami? Mi haala buy noon naa ko mi feƴƴu. Feƴƴu ko leero ngoni. Ko leero ngoni ko 14 heures ni. Yow ñaama. Immoɗa yalta. Est-ce que a faami? An e Safiya ka suuɗo, vous êtes les bienvenus. Illa ko ina ɗum an ko galle ɗo, je ne peux plus. Yow, mi yiɗa, min mi yiɗa feƴƴu. Feƴƴu. Na ɓiɗɗo ma, ɓiɗɗo ma ka. A yiɗa ronkata mo ka. Hein? A ronkata mo, ta ronkude yiitude mo ɗo kadi, artira mo ɗo. Ɗum ɗo tukata ma ka galle ɗo, yittina ɗum fulkan. Verser mbuɗi enen compte bancaire mo. Andi noon min si mi wowli, mi waɗay ka. Eh, mon frère, c'est pas grave. J'ai l'argent. Ɗo mi woodi confiance mi hakkunde men. Parce que hannde na mbumnol men fay ɗon ɗen gollirde. E ko jikka woni hakkunde men, e ko en ɗon ɗe gérde. Donc, so tawi woni min mission la on, c'est impossible. Donc, mais mbiɗa en gollirno. Ɗo mission ko laato ma, laato ma, laato. Ah, ko mi faala nan. Merci. Donc, tout ce que je veux. Haray fayda ko ɗo ni mega ko fii ɗin mbuuɗi. Donc, jooni, ko an anndi si mi deɓanno on versement, mi virement ka compte bancaire mo. Est-ce que a faami? Donc, mi jonnira ɓe mbuuɗi no, jonnira ɓe mbuuɗi no. Jooni waɗiray no? Waɗiray no. Problème alaa. Jooni ça marche que dans 3 jours. Ok, merci. 3 jours. Vraiment, merci. Ça fait du bien de travailler avec toi, quoi. Vraiment, mi weltike moƴƴa nasi. Allah mission on laato, mais il faut que mission on ɗon laato, quoi. Elle va revenir. Elle va revenir par tous les moyens. Il faut que o annda mbuuɗi laami. Ɗum Safiyatu e Jeyla. Yo a ɗalan faaɗinande ka saare ɗo. Ɓe annda ko min jeyi e saare. Je parle avec qui je veux, je négocie avec qui je veux. Hein? Ko mbuuɗi ɗin gérta piiji ɗin ɗon. Ils verront. Voilà. Ɗum woni Muttar. Mais ɓe annda, ɓe annda e noon. Ene ko ɗo wonɗa? Ah, ko ɗo mi woni. E lan ɗaɓɓutude. Ɗo sagatago ɓe woni lan telen ɗo inteɗo Jeyla, ko on mi ɗaɓɓutude. Ah, grand Jeyla. Hi, ko honto woni ɗo? Ok. Telen ko yiwɗo nga ɓaawo mo nga. Telen nga? Ah. O yawde o carrefour to, ɓaawo ɗo ni ko grand Jeyla quoi. Si so yaw carrefour um, tawron dow ɗon quoi. Do, ha yewti ko makko? Ah, yewti ko makko. Ƴawdeɗa dow ɗon tun. On du suuɗon, on cour noir wona ɗon. Roni ko makko. Awa, jarama nay. Awa. Allah waɗu barke e ma. Awa, jarama. Ngurdam weeli fo, a dañat ko mettuma. Ka tagaɗo mankinaɗo, wona fo dañjara. Usni waɗani kadi. Voilà. Kono waɗi. Ah, à genoux. Hey. À genoux. J'ai dit à genoux. À genoux. Ɗani ko on waɗira? Ko on waɗa dogande? Si la fois là, mi warete. Yalta Mamadi, pourquoi tu cours? Ni? Jeyla. Eh. Eh. Mi haalaneno, mo ɓurima jawdi, ɓurimo yimɓe. Eh, Jeela. Fewtu miro, min kadi mi haalanɗa haala. Fewtu miro. Tul. À genoux. Yo jooɗo. Eh, Jeela. Espèce de traître. Hey. Ina mari mbuuɗi, ƴetti kala ko faalɗum, hey, mbuuɗi. Je compte de un à trois. Un. No mari 5 millions. Sa woli o fellama, sa woli o 5 millions. Sa woli o fellama. On s'en fiche d'argent. On s'en fiche d'argent. Est-ce que tu suudu an, ƴetti suudu an? Je compte de un à trois. Sa memminike, on te tue. Un. Deux. Trois. Ton fellu. Fewdu. Tourne. Immo, immo. Immo, tourne. Immo, tourne, immo. Immo, immo. Hey, ɓe dal. Eh, Jeela. Le premier Gaou n'est pas Gaou. Oui, le deuxième Gaou qui est Gawa. Jeela, dépêche-toi. Sa pancarte, on te tue. Hey, sa ɗum mi fellama. Mokhtar, c'est pas parce que je te déteste. Fus ala hakkunde e Jeyla. Rien, baadi golle ɗen. Jeyla, il m'a beaucoup aidé. Ko giggol men waɗiri o ko min e Jeyla fof. C'est parce que je t'aime, c'est pourquoi. Et au-delà de tout ça, kadi, hino mo ɗo, bandirawo Allah. Elle s'est confiée à moi parce que elle se dit aujourd'hui, je suis un collègue de travail. Donc, menen ɗo ɗiɗo, woni ko hakkunde amen, ko enɗam, ko ɓuri hay nene goto. Et du coup, je te dis, ɓeɗo kadi ɗiɗo, je sais, ils t'ont dupé quelque part, surtout ce mec. Mais waɗu ka hakkille ma ko mi haalan ma ko jawdi. No nafa, kono jawdi gollirtaake nokku. Sina sabu mum, a heɓani problème. Feere. No waɗa no mum. Mais alhamdulillah rabbil alamina. Oɗo ko ɓeyngu ma. Dewgal ko faalɗa ko miɗo turi yo Allah laati. E kadi, inchallah, oɗo déjà il s'est déclaré. Mbuuɗi ko jonnuɗamo ko fof, ko ñaamani 1 franc. Il se déclare o kanko o ƴettay ɗum o finance affaire ma o kadi il sera le parrain. Donc, mi sikki, Robert, yo, aray, ko mi hollitimo teddungal ngal. C'est pas la peine. Hey, quand tu plaides, toi et moi, on est amis. Quand tu plaides, je te tue. Et voilà, tu as ta femme. Et on plaît pas. Voilà. C'est la famille, hein. Merci. Eh, ça veut dire quoi, tu restes demeure mon ami, hein. Ouais. Voilà, on est ensemble, c'est la famille. Ouais. Merci, merci. Non, c'est là. C'est là, non, on est ensemble. Ko e goto, carte ɗum ko. Ok, parle. Nous, on est occupés. Nous t'écoutons. Je demande plus pardon. Non, déjà c'est fait. Ko e goto, enen ɗo fof en kala. Oɗo, ko woni tun. Jeyla. Na. Jeyla. Na. Je te remercie pour tout ce que tu as fait pour moi. Tu n'as pas à t'en faire à ça. Jejima. Allah pattana ko ɗon ma ko fof. Fof ko inna ko, je reconnais aujourd'hui ko mbuuɗi. Wata arrange de prix ɗin fof. Merci. Et kadi je dis à mon grand Raïsa, l'argent que je t'ai donné, partage avec ton groupe. No tiyo, no tiyo, min no Jeyla, no tiyo ɗum. Déjà, on a pris décision. Voilà. Il doit tenir à sa parole. Il dit, non, t'inquiète, s'il te plaît. Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Allah. Le mieux pour moi aujourd'hui, c'est d'être comme ça avec celle-ci. Et je vais demander quelque chose à Safia. Safia, je demande pardon. Mi ndaari mi tawi bewre gayna huunde. Mi ndaari mi tawi jawdi waawata addude yimɓe. Jeyla heɓi goonga hoore am. Safiyatu yaafanike lan. Tanti makko arti, min fof min wonti famille. Tijjano ka cousin an Sopra, France mo janngude ton. Oto basal tagade yendi maguma, sabo Allah wondi koye muño. Oto haala woppini ko jinnoɗa.